Siré jibini Mamadou Mamoudou jibini Aliou Mamadou Mamoudou wiyete Abdoulaye Bouya noon min mbima bisimilla so tawi wolde ñalli waali so heddima kural gotal ɓe mbi yo tata pewɗo junngo ɗum noon haala ka acci ha ma duttaɓe teddugal ba ɗum noon en mbi bisimillahi rahmani rahim so wi bandiraɓe bisimillahi rahmani rahim walla min daccuma tan kaala bisimilla alo eyyi ɗum noon caggal yettude Allah e nelaɗo mum o wi caggal yettude Allah e nelaɗo mum yettude nene e baba o wi yettude nene e baba yettude dendagal halayɓe no o wi yettude dendagal ɓesgu halayɓe fof no fotirno e yettude dendagal bakaw naaɓe o wi yettude dendagal bakaw naaɓe e noon kadi jettirtumi o wi ko noon kadi o yettirta délégation garɗo ɗo o wi délégation garɗo ɗo délégation mo sofani o wi délégation mo sofani o sehilaɓam o wi sehilaɓam miñiraɓam o wi miñiraɓam mawniraɓam o wi mawniraɓam e fofo fam o wi fofof fam kala toon jeccitiɗa o wi kala ɗon jeccitiɗa e nder ngal ɗo dental ko min o wi ko min mbiɗa ardi kadi e ñeeñɓam o wi yontaɓe mbeɗa ardi kadi e ñeeñɓam yontaɓe e awluɓam yontaɓe o wi awluɓam yontaɓe mbiɗa sikki public o yii ɗum o wi ɗum kadi public o yii ɗum mbeɗa salmina kadi ɓe tawɗen ɗo ɓe o wi omo salmina kadi ɓe tawɗen ɗo ɓe eɗen bismo kadi yaro e délégation o wi eɗen bismo yero e délégation mum e troupe mum o wi e ko troupe mum ko jiiɗa fof noon ko o sababu wi kala ko jiiɗa noon ko sababu mo yettani Allah yettata o sababu wi mo yettani e Allah yettata sababu neɗɗo ene wawi ngabbude neɗɗo wawa ngabbude lekki ha heeɓa lekki o wi neɗɗo wawa ngabbude lekki ha heɓa lekki kono ne wawi ngabbude o wi neɗɗo kono ne ƴeeŋa e neɗɗo ha heɓa neɗɗo hono mum jeeyi sababu oɗo o wi jeeyi sababu oɗo ko Cheikh Tidiane Ndongo o wi ko Cheikh Tidiane Ndongo ko banam goɗɗo o wi ko banam gorko korsinɗo o wi korsinɗomi kadi jiɗɗomi o wi jiɗɗomi yiɗi fayidam o wi jiɗɗo fayidam min gandidir tan koye groupe o WhatsApp wi min gandir tan koye groupe WhatsApp nde o andi komi o boggenaji wi nde o andi komi boggenaji o andi komi kalaji o wi o andi komi kalaji suutimi dow o wi o suutimi dow kala to fayida waɗi o wi kala ɗo fayida waɗi komi yiɗi mi naata hen o wi omo yiɗi mi daro ɗon yiye hen kala to moƴƴuɓe o wi kaala kala ɗo moƴƴuɓe kaala komi yiɗi mi haala o wi omo yiɗi mi haale ɗon ɗum jeeyi oɗo o jamma wi ɗum jeeyi oɗo jamma ko yettere Allah o wi ko yettere Allah noon mbeɗa welti hen o wi mbeɗa welti hen teddugal noon o dasitaki wi ronde teddugal noon dasataki rondete nde sukaɓe ɓe gaari gaddanimi o lettre wi nde sukaɓe ɓe gaari gaddinimi lettre nde mbimo o lettre mi ruttinta ɗum jamais o wi o lettre mi lomtitta ɗum jamais mi ruttintamo kadi o wi jamais mi ruttintamo kadi jamais saabu ɗo ummiɗo o wi sabu ɗo ummiɗo eɗo fayɗo o wi eɗo fayɗo ko teddugal o wi ko teddugal ɗum waɗi hannde jeeyi oɗo jamma o wi ko ɗum jeeyi ha heeɓi hande oɗo jamma joɗɗina no sinno wonano tan hannde ko waɗi ɗo o wi sinno wonano hande ko waɗi ɗo ko ko ustare men enen kala o wi ko ustare men enen kala min duwono ɓesgu o bakaw wi emin duwono ɓesgu bakaw foof nde Allah yurmoto o ja wi nde Allah yurmoto jaaɗo yaafo ɗum o yurmomo yaafom kono so wona ɗum ko boggue fof o jiyat wi so wona ɗum kay ko boggue foof ɓe jiyata ɓe kaali ɗum hay sa wondani min emin gandi ɗum ko annino arde ko o wi ko annino arde ko so ari ala ɗum mbaɗi o wi senni Allah o wi so ari on ganda ɗo mbaɗɗon ɗumen weddi noon haaju ko haaju Allah o wi haaju noon ko haaju Allah mbeɗa jogui noon weltare o wi mawde mbeɗa jogui noon weltare mawde e sukaɓe bakaw o wi e sukaɓe bakaw kadi hankkadi relation ari o wi hankkadi relation ari gonga ko ɗo jeeyani o wi gonga min ko ɗon jeeyani tanam nan ɗo leli o wi tanam nan ɗo leli ummoraki mayram o nan wi ɗo ummoraki mayram alaji bocar saw dia yaaji paare ɗo leli o wi nan ɗo leli kañum e tanam jiiɗi o wi kañum tanam jiidima baba ko bakawnaji o wi on ko bakawnaji ɗum noon wadde firti enen foof ndendi o wi ɗum noon wadde enen foof ndendi ko waɗa ɗo ko mi yettiɓe noon o wi o yettiɓe noon mi yetti kadi Cheikh o Tidiane wi o yetti Cheikh Tidiane mi wi kadi yo ɗum juur o wi kadi yo ɗum juur e yo ɗum waɗ succès ji o wi yo kew ɗum waɗa succès ji kadi kewtaw enen fof e goto men mankani mi yaro en kadi mi duwonima ɗumen mi yetti ɗumen mi weltinima ɗumen o duunima on o weltima on kadi o weltima e golle mon gonga yaro haaliɗo wona joni o wi puɗiɗen gonga yero haaɗiɗo wona o jamma renndinen en kawriɗo gallamen o wi en kawriɗo gallamen ɗo Gilles addunmo galle o ɗo wi Gilles addimo galle ɗo ɓe kiiri ɗon o wi ɓe kiiri ɗon min kirdi ha jamma o wi ɓe kiiri ɗon ha jamma leegal ngal foof ari ɗon o wi leggal ngal fof ari ɗon nde o hooti kanko yaro o wi nde o hooti kanko yero o haali koye 2STV o wi o haali koye 2STV omo yetta Gilles o wi omo yetta Gilles Diop nde wonno teddugal o dasita wi ɗum noon teddugal dasiraki o ɓooyi kono lijjitaki o wi ɓooyi kono ijjitaki e haala ka foof noon o wi haala ka fof noon ha hannde ɗen jetta galle o o wi haala ka fof artata ko ha e teddugal mawɗo galle o mbeɗa yetta joom galle o wi mbeɗa yetta joom gallam so jamma o wayini o wi so jamma o wayi ni ko kanko o wi ko kanko sinno ko sago o tawe o wi sinno ko sago kadi o tawe kono haaju nangimo o wi haaju noon nanguimo o ɗanniɗo o wi ko ɗanniɗo kono o lumtini o wi kono o lomtini Abdoussalam Sy jooɗi o wi Abdoussalam Sy jooɗi ɗon o koye
o wi koye makko jeeya o wi won woɓɓe fotnoɓe arde o wi kono wayino wayni o wi en jettiri ɗum Allah mi yetti wandiraɓam o wi o yetti kadi wonama ko worɓe holɓe haalno joni haala mum wandiraɓam worɓe ɓe cofnani o wi wandiraɓe worɓe ɓe cofnanimo cofnani kam hay o wi cofnanimo hay kehiɗo goto kala to darima o wi kala ɗon darima ɓe ɗon dari wallahi barka ɗon mbeɗa yettaɓe worɓe mbono saare yaali maalum ganna ɓurudde jora sangata jogoɓe mo mbawno fode wawat o wi e sehilaɓe mbomɓuɗo fode towat hoto mi yaɗum ngala o wi oɗo alaji nafi garde mabɓe ayo gorko ñeño goɗo caggal mabɓe o alaji nafi o wi tan ko sattidiɓe gorko ñeño tawi o wi somin gummima min darima min dari fof ko ɗon darata o wi ɗomin dari fof woni ñeeño baɗɗo joni 10 000 lugoyo oɗo gandi o karɗo ɓirtata laha ñeeño ñeeño nder halaɓe o dardaki amin ɗaminade o wi o dardaki amin ɗarida manantido da ɗaminade halaɓe de ala o dardi ko wallide o wi o dardi amen komo ari wallude min kadi e walde nde o yonna min kadi o waɗa jawdi makko haali ɗo wi Ablaye Sarr o wi haali ɗo wi Ablaye Sarr funere miñam o wi o ko funere miñam ko miñam kadi o wi ko miñam kadi kamɓe fof ko noon o wi kamɓe fof ko noon dendagal wonɓe ɗo ɓe mo limti fof juuma o wi kala mo limti juuma Dawouda nana ko miñam o wi Daoud nana ko miñam miñiraɓam min jiidi mi moye o baba wi ɗiɗo miñiraɓe min jiiɗi mum e baba nana kañumen fof o machallah wi kañumen fof machallah mbeɗa yetta ɗum o wi mbeɗa yetta ɗumen miñiraɓe moƴƴuɓe o wi miñiraɓe moƴƴuɓe miñiraɓe anduɓe o wi anduɓe mawɓe tedduɓe kadi noon ko Allah teddinata ɗum tedduɓe noon ko Allah teddini tedduɗo yo Allah teddinde kadi fof on jarama o wi on fof on jarama mbaɗnemo kelle Allah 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 la ilaha illallah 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 kuwarali Sheikh al-Islam warali kuwarali Sheikh al-Islam warali kuwarali Sheikh al-Islam warali kuwarali Sheikh al-Islam warali kuwarali achaba ya warali kuwarali achaba ya warali Allah Allah la ilaha illallah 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 la ilaha illallah la ilaha illallah Allah Allah la ilaha illallah bandiraɓe en jetti Allah noon marre micro mo ne ɗo ɗum ɗo wona fijiri ko dental renti